Nimso Guilli what habe gida mada yaga wanta Nimsa Nimso Guilli what habe gida mada ngaba wanta Nimsa ay mimber jiji jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudu mudun kon jam sudu yidirum ko jawdi ton sana ni Nimso wi acha kal golle de charanda wayna ko firti hay tekker memata haydara memata haydara ta fof ko Mamoudou fof ko Mamoudou fof ko Mamoudou woni holdum famani fof ko Mamoudou wertat Mamoudou taggat debbo halni kam de noppam hunu ko makko inchallah ko ɓoyata mami noddu famille o fof jewɗen jewten hen ene wawi wade fof ɓerdam no musiri fof e no wayi fof enɗam ko enɗam tan tikadi haqqille mais yaalama ɗum quoi qu'est-ce que rencontre woni probléme ma ko kalta holko jiɗɗa haalde ka mawɗo ka cukalel comme ça comme mawɗo kay anda ko kalami ko hollum ko Allah waɗi ɗum cikaram nana hollum holko nana umu haalni kam fof yimɓe fof tini ɗum ça dañu caɗele également Non, ça va. en France aussi Non, haybat. On ko calculer mi rek, on ko calculer mi quoi. ah mais Calculer mi. ah mone battuɗa sudde mi joni te a haalta hen nene wallahi mi haalta hen tene min ɗum ɗon fof addi ɗum ko babam babam mi yiɗa famille am ne daña coobo yoobo te so Allah jaɓi ko min woni bamma projet o kam sa lelimo ɗano o waɗat ɗum A ou B Nimso Guilli what habe gida mada yaga wanta Nimsa Nimso Guilli what habe gida mada ngaba wanta Nimsa ay mimber jiji jam sudam kon bonam de wo pan mode jam ogane wande jam sudu mudun kon jam sudu yidirum ko jawdi ton sana ni Nimso wi acha kal golle de charanda wayna